Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Hara a hendaaki taw marchandise on, o inna marchandise on ari, a hendike mo lewru, tuma lewru timmi, hara bato on ari. No sella. No sella, ka ƴetta marchandise on, enna jooni coggu ngun, a addoyay ngu ɓaawo yontere maa lewru. No dagi. Ko woni sellataa ɗon ko honɗum? Ko mo bee mo ñawlagol oya. Haaldon jooni, himo jogii conteneur wonɗo e arde. Conteneur on, wiyen ko paɗe woni toon. Enna jooni a ƴetti e paɗe ɗen paire 100. Prix haa sabakaari, on fotti prix on. O inna awa, jooni noon conteneur on, o hewti ka port kono yaltaali taw. Ɗo yaltingol mo ngol, ƴettay ɗo ono balɗe 4. On haaldi kono garanti a ƴettay paire 100. Bon, inna a jooni, gasi jooni mbuɗɗin, an kadi a addoyay ɗi yontere hannde. Serton hoore ɗon. On yeeyondiri, ɓay ngeygu ngun ko haaldi fotti. So on haaldi on fotti, haray woni ngeygu. Mo bee on no jogani oya. Ɗum no dagataako, bay'ul kaali bil kaali. Woni yeeygol ñamaande ñamaande, ɗum dagataako. Ɗon, ko imma jonna mo mbuuɗi ɗin, habboɗaa marchandise on. Ma habboɗaa marchandise on, ara ƴetta marchandise on, imma jonna mo ɗon enen mbuuɗi, imma ñawloɗaa mo mbuuɗi ɗin haa yeeso. Naam, o wii, "Summa li na'lam", refti ko en anndu, "annahu", ko haani anndugol kon, "la yajuuzu bay'u makiilin bi jinsihi illa kaylan." Wo yeeyat, dagataako yeeyugol huunde eteteende e noone mum on tigi, wattugol hakkunde muuɗum, so wonaa hara eta. "Wala mawzunin bi jinsihi illa waznan." Wonaa kadi yeeyugol huunde peeseteende, yeeya nde sifa mayre, si wonaa hara ko peesaa ɗum. Bi maana, sellata ka wattiten hakkunde maaro e maaro, tawa koɗa maaro no eta, no annda ko sariyaare 10, koɗa ko haɓɓere. Ina haɗɗo no gasa timmay sariyaare 10, mankata ɗum, ma jowre. Sellata. Yalli no sella kadi jowre e jowre, ɗon kadi sellata. E haɓɓere e haɓɓere, ɗon kadi sellata. Ko waɗi en anndaa nde haɓɓere ɗo ko sariyaare jelu woni toon, maa ko kilo jelu woni toon. Al jahlu bil mumasalati kal ilmi bil mufadalati. Anngal anndugol huunde nden no fota, majjegol fotugol huunde nden, no wayi wa si a anndii no ɓurdi. Dagaaki. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, kanal maaki, "Az-zahabu biz-zahabi waznan bi wazni." Kaŋŋe, kaŋŋe ko peese e peese. "Wal fiddatu bil fiddati waznan bi wazni." Kaalisi e kaalisi ko peese e peese. "Wal burru bil burri kaylan bi kaylin." Ngawri e ngawri ko etugol e etugol. "Wa sha'iru bi sha'ir kaylan bi kaylin." E muutiri e muutiri ko etugol e etugol. Ko ko eta e ko eta wattitetee. Wonaa ko eta e ko hotta. Wa li anna ma khulifa fihi mi'yaruhu ash-shar'i la yatahaqqaqu fihi tasawi. Sabu ko lunndaa e muuɗum etirgal mum sharia, mi'yar ko ko etirtee, ko eɓɓirtee, eɓɓirgal mum shariyankowal, la yatahaqqaqu fihi tasawi, haɓongintaa ɗon fotondirgol. Si tawii ko etirtee kon luutondirii, haray fotugol ngol fellitetaake. Fotugol ngol fellitetaake ko si tawii ko etiraa ɗoo kon, kun ɗoo etiraa kun, ko kun kadi etiraa ɗaa. Ko ɗon annditen hii no fota. Kono masalan, si en etiri ɗum ɗaa sariyaare, en etiri ɗum ɗaa pooti, maa en etiri ɗum ɗaa sariyaare, ɗaa en hottike tun, haray en waawataa fellitugol pelletti wonde ko wattuɗen ɗoo ko ko fotata kaa. Ɗum haray dagataako few. Naam, o wi, wala yajuuzu, dagataako kadi bay'u makiilin bi jinsihi juzaafan. Dagataako yeeyugol huunde e eteteende, yeeya nde sifa mayre, hara ko joowere, joowere e joowere. Wala bay'u mawzunin bi jinsihi juzaafan. Ko noon kadi huunde peeseteende yeeyataa, dagataako ka yeeyee sifa muuɗum, ma watte sifa muuɗum, hara ko joowere. Li adamil ilmi bi tasawi, sabu anngal anndugol fotondirgol ngol hakkunde muuɗum, ɓay fotondirgol ngol ko waɗɗii ɗum, ko bee fota. Wal jahlu bi tasawi kal ilmi bi tafaduli. Waasugol anndugol si no fota, no waawi si tawi on tigi anndi no ɓurdi. Summa inna sarf, ɗa sen darta ko ɗum. Tayyib. Ɗo, daroɗen ɗo taw nani. Sabuna, ɗo no hatojini e miijitagol buy. Gooto kala yo miijitoyo, hara na piiji ko lintuɗen ɗo ko fop. Ko honɗum e ñaameteeji ɗi marɗen fewndo ɗo, ɗi tawata hino riba no way naatuga mum, ɗi ellaaji lintaaɗi ɗo hara no nder ton. Hara koko ñaametee, hara koko peesetee maa ko etetee, no waawi wuuraade kadi, no waawi maraade. En lintii maaro, en wii foññe, en wii ngawri, en wii muutiri, en wii kaaba. Honɗum kadi? Naam? Mbahe, ñebbe. Ojji ɗum ɗon ko naatata, naam, noon ɓay naatata pise ko e ka mil hoto naatata. Ko goonga maɓɓe koy. Tiga, naam. Honɗum kadi? Bantara yorɗe. Bantara kecce ɗen, ɗum riba naatta e muɗum. Se bantara kecce no wuuro kono marataako. Kono si ɗe yoori, haray eɗe ete, ɗe peese, ko ngurndan kadi. Kare men, woni ko jaabere kare, woni ko pute kare. Ɗum ɗon fof haray no waawi wuuraade. Kono ka woni jaabereeje kecce ɗen, e puteeje ɗen kadi hecciri ɗon, ɗum ɗon riba naatta e muɗum. Ko khudrawat jeyaa. Parce que marataako. Sa accini tun ñolay. Bene men, bene kadi no tawa e ko riba naatta e muɗum. Parce que no yoori, awa yaltinde nebban e muɗum, waɗete maafe, ko e amwalu riba jeyaa. La meeko e nete tawaaka. Ka kenda no tawa. Njuuri no tawa. Naam, njuuri ndin ko e tawaabil. Nebban e njuuri, ɗum ɗo fof ko no tawa e ko riba naatta e muɗum. Naam? Façon njuuri ndin fof. On ittooɓe njuuri. Yo way dunge. Naam? Kosan, naam, kosan ko e ñaameteeji ɗin jeyaa. Naam? Tebbeeli ɗin fof kadi. Tebbeeli ɗin fof, jooni noon en aroyay yeeso yalli tebbeeli ɗin. Ɗi fof ko ɗi noone gooto. Ɓe maanaa jooni teewu ko yaarata koyɗe nayi kon. Gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. No naatiri ɗum ɗon barooɗe ko feppondiri mum kon ka kulle buruure ñaameteeɗe ɗen. E ko wiirata kon fof ko mari gabitti kon, gerto en, dooku en, e dendon en, ko wayta wano noon, e doobal en. E liƴƴi ɗin. Yalli ɗum ɗo fof, ɗum ɗo fof ko teewu. Ɗum ɗo fof ko noone gooto, kana noone gooto. Imaamu Shaafi'i wi ɗum ɗo fof ko noone gooto. Imam Malik wi ko nooneeji tati. Kala ko yaarata koyɗe nayi, ɗum ɗon ko konti noone. Ngelooba mbal, e nagge ngen, e dammol ngol, ɗiɗo tebbeeli muɗum, si wattete hakkunde mum ko yo fotu ter, na yo ɓurdu. Ko noone. Gerto, e dooku, e dendon, ɗum ɗon kadi kala ko mari gabitti. Ɗum ɗon kadi teewu mum on ko noone gooto, si tawi ko hakkunde gertogal e caccarowal, masalan, e doobal, kiloɗa ko kiloɗa. Kono amma hakkunde e gertooɗe ɗen, kañum e teewu nagge ma teewu dammol, no waawi ɓurdude. A waawi waɗde kilo e feccere gerto fii kilo teewu. Wala no sella, ka Imam Malik. Liƴƴi ɗin kadi fof majji ɗi njanɗi ɗi fanɗi. Woni roken, woni muki, woni e kala lingi ko wiyetee lingi kon fof. No teewu mum kadi ko gootum. Ɗum ɗon kadi ɗi ñaaɗi wo, ɗi newɗi wo, ɗi juuti wo, ɗi raɓɓiɗi wo, ɗi sembiɗi, ɗi yaaji wo, fof kadi ɗa kilo e kilo. Si ko hakkunde liƴƴi ɗin kadi ko yo fotu. Woni ko marɗi ƴiye, woni ko ɗi ɗuuɗa ƴiye. Amma no hakkunde liƴƴi ɗin e gerto on, masalan, no sella kilo 2 liƴƴi fii kilo gerto. Ma kilo e on no teewu na'i ma teewu gelooɗi. Abu Hanifa ko kanko ɓuri hoynude. O wi'i, gelooɗi ɗin ko noone feere, na'i ɗin ko feere, dammi ɗin ko feere. Maana ka makko kanko, hakkunde teewu ngelooba e teewu nagge no waawi ɓurdindinneede. Inne kilo 2 e feccere teewu ngelooba ɓay no metti ƴakkude, fii kilo 1 nagge, teewu nagge. Ko non wi'ee jooni kilo 2, ma kilo 1 e feccere teewu na'i, fii kilo 1 teewu baali, ma teewu mbeewa. Ay ko ɗon ɗon ɓuri lewñude. Masalan, ka makko kanko no dagi, kono ka Imam Malik no dagata, ko itti sikki kan ka Imam Shafi'i. Taba Imam Shafi'i wi'i ɗiɗo pap, kilo liƴƴi e kilo ngelooba, ko yo fotu ter, na yo ɓurdu. Kanko ɓuri sattinde ɗon, kono fof riba no naata e muɗum. Naam. Goɗɗo goo lanndi, wi o yeddindiraama ko ɗuuɗi fii su'a on ka wattini on, faatiiɗo on ka ɓernde. Woɓɓe wi'i, wo ko "Allahumma ighfir lahu wa sabbithu." Wo binndi alaa ko feƴƴi mum. Woɓɓe wi'i o foy, "Allahumma ighfir lahu warhamhu wa sabbithu man." Binndi lanndi, binndi mum woni ko feƴƴi, kaaki ko. Woɓɓe lanndi ɗo, tawa en gayni darsu, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhiru da'wana ka dars, an alhamdulillahi rabbil alamin. Ka lannde, goɗɗo lanndi ɗo wo fii yeddondiral ari fii du'a, e du'anteeɗo on neɗɗo surraaɗo, wattinaama gasi. Du'a ko yimɓe ɓen haani mo du'anaade ɗon kon. Woɓɓe wi'i ko "Allahumma ighfir lahu wa sabbithu." O wonaa feƴƴi ɗon. Woɓɓe inni, "Allahumma ighfir lahu dhanbahu wa thabbit mantiqahu inda al-mas'ala." Ɓeeɗa wi'ɓe, "Allahumma ighfir lahu wa thabbithu." Ɓe wi'i binndi alaa ko feƴƴi ɗon. Hay on nafsu ɗon alaa. On nafsu ɗon, "Allahumma ighfir lahu wa thabbithu." Nafs ko mi anndi kon min hadis alaa on nafsu ɗon. Sallallahu alaihi wasallam maaki, "Salu lahu al-maghfirata wa tathbita." Aw salu lahu at-tathbita wal maghfira. Fa innahu al-ana yus'al. Toranee mo tabintinnanegol e yaafuyee. O addaali siiga konngol ko honno tororanten mo. Jooni non ɓay o addi piiji ɗiɗi, o wi'i en torano mo piiji ɗiɗi, ɗin ɗon beeɗi tawee e ko wonɗen e toraade kon. O wi'i ko en torano mo yo tabintinnanegol e yaafuyee. Jooni non siiga, ne waawi addude siiga mo tawata ɗin ɗon ɗiɗi non no nder ton. "Allahumma ighfir lahu dhanbahu wa thabbit mantiqahu inda al-mas'ala." No sella. "Allahumma ighfir lahu wa thabbithu. Allahumma ighfir lahu wa thabbithu. Allahumma ighfir lahu dhanbahu wa thabbit mantiqahu inda al-mas'ala." Ɗum fof ko no selli. Parce que nafsu alaa e muɗum. Ko woni, en accata no inen jooni, "Allahumma adkhilhu jannata. Allahumma adkhilhu jannata. Allahumma qihi min adhabi an-nar." Hay so en wattoray ɗum ɗon, kono en, kon laaɗo wi'i en torano mo ɗum ɗa, kon bee ɗum ɗon tawee taw. Idan sifa ɗin ɗon ko tawata e Nelaaɗo addaali siiga, wi'i ko oɗo siiga tun gollitirtee, aray al amru fihi waasi. Dara ko inna ɗum ɗon alaa, ɗum ɗon ko bidi'a, ɗum anna, mi nani goɗɗo no wola ɗum, nani go, mi tawa surrugol. Gosa o anndaa, o anndaa lan, mi anndaa mo, mi nani mo waajoro mo enen si, na yo ɓeyde ɗo, na yo waɗ ɗum ɗo alaa. Fankani hoore am. Ɗon piiji ɗi na, on tigi a ndaaray, si tawii Nelaaɗo addi siiga, hay si Nelaaɗo addi siiga on, ɓay o wi'aali na ko oo ɗoo tun gollitirtee, haray ko holli gollitirgol ngol konngol makko ɗon no moƴƴi ɓuri konngol goo. Kono si konngol goo addowol ma'ana sifa kon Nelaaɗo maaki kon, no sella ka du'oraa kadi on ɗon ngol konngol ɗon goy. Sella. Kono non rewtugol batte ka Nelaaɗo, ko Nelaaɗo du'ori kon, ko ɗum non ɓuri moƴƴude. Ko ɗum waɗi ka du'anagol furee on e hoore muɗum, wattugol batte konngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no moƴƴi. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono non si a addi du'a goɗɗo goo, ara na no Nelaaɗo soggiri non, hara no dago. Sahaabaaɓe goo ɓe kamɓe ɓe janngataano Alqur'aan, janngataano Faatiha few. Jeya maɓɓe Omar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ko ɗon Maalikiyankooɓe ƴetti. Fii kala ko ɓuri lollude kon, ɓuri sellude kon, wonde ko haddira no arano ko ya janngu Faatiha. Ɗimmo ngon juula Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tataɓo ngon laɓɓinana fure on du'a. Nayaɓun ɗum juula e toraɗa hoore ma an e julɓe ma salmina. Ɗum no ɓuri sellude. Kono si tawi wano Omar ibn Khattab waɗi huunde e woɓɓe goo sahaabaaɓe goo, sa wi'i ɗum noon kadi gastaake waɗeede. Holli, yani, al amru fi sa'a, kono no woodi hara ko woni premier qualité e deuxième qualité. Naam. E lanndi ɗo, jooni noon, nagge e nagge noon, ma dammuwol e dammuwol, kono ɗum noon waɗi ɓurɗo. Woɓɓe lanndi hawjuɓe, ɓe accano yeeso, ɗum aroya yeeso, no gasa. Si o arano yeeso, en addoyay. On hakkunde nagge e nagge, ma hakkunde dammol e dammol, no wattitirtee noon? No sella wattugol hakkunde nagge e nagge, no sella wattugol hakkunde dammol e dammol. On anndi ɗo jooni, wonaa teewu on wona e watteede, ko wonkiiji ɗin wona e wattiteede. Certes, no sella hakkunde ngaari e rewe. Wattita hakkunde mum, hay si no ɓurdi njanɗugol. No dago. Si tawi ko yon wattutu, on ko mo ɓe ko yo addu kun mum kun watti ton. No sella hakkunde dammi e nagge. Dammi ɗiɗi, tati, nayi e ga'u ma ñalahun, ma nagge njane, reye, ma ngaari njandi. No fottiran ɗon wo, ɗon ɗa kolce jowi, ɗa ko holtere wootere. Sella gertooɗe buy fii be'u. No sella. Si wonno ɗum ɗo ko wattugol ngol. Amma si ko ñamaande, no sella ka ñawloɗaa. Nagge fii nagge. Ko ñamaande. Wano woni no sella ka ñawloɗaa kaalisi fii kaalisi. Ñawloɗaa kaŋŋe fii kaŋŋe. Ñawloɗaa mbuuɗi fii mbuuɗi. No sella. Kono yandi no sella. Nagge, ñawloɗaa nagge fii ngelooba. Ɗon woni ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɓe yini ɗum no dagataako. Ma ñawloɗaa e kolce tati be'i fii ga'u wootu nagge. Ɗon gasata, ɗon ko wattutugol. Si ko noone gooto on, ne wawi ñawlaade ɗum ɗo fii ɗum ɗa. Nabi sallallahu alaihi wasallam istaslafa bakran wa qada raba'iyan. Nelaaɗo o ñawlino ñalu ma ga'un tesokun, e ga'un ngaari ngelooba, ga'un tesokun. Oya aro ƴantoowo on, aro ƴantoygol mo, ɓaawo gelooɗi zakka ɗin ari, Nelaaɗo maaki yoɓee mo. Ɓe ndaari ɓe inni, ha, fotay mbawa, ñawliɗaa mban alaa e duuɓi. Ko ɓurɗi ba tun woodi ɗo. Ko wi, "Awfini, awfaka Allah." O wi, "Nelaaɗo timminanan, yo Allah timminane." Nelaaɗo maaki, "Ƴettee jonnon mo." Maana jooni no gasa ko kun duuɓi 2, maa ko mba duuɓi 2 o ñawlino. Jooni noon kanko ɗimano ko duuɓi 4, duuɓi 5. O wi, "Ƴette jonnon mo." No sellira noon, si tawi wonaa sharti attiiɗo. O anndi ɗo ko yoɓugol ɓuri ko ñawli kon. Yo enen si ko sharti arno, mi ñawlata ɗo ɗiɗi hun, kono noon ko nayiri yoɓitoyta, dagaaki. Kono mi ñawldama ɗo ɗiɗiri, fii mi yoɓoy an ɗiɗiri. A aroy tawi a wakkil kono a ƴetti tatiri a jonni ma nayiri. No dagi hare, ella alaa ñande. Naam. Tafadal. Ɓe yaasi ɓe yo naatu. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Naam. Tayib. Wa aleykum salam wa barakatuh. Haray mo soodi marchandise, marchandise on no heddi, o yeeyi, marchandise on gasaali. Kono o anndi wonde on marchandise ɗon prix makko on ɓeydaama ka o woowi soodore ɗon. Yarli hino waawi ka o ɓeyda ɗon prix on ɗon e ɗon. Ka ɓay kanko ko prix jaasunooɗo on o yeeyi, on ɗum ɗon on o yeeyi tawi ɗum ɗon haa gasa, même on prix ɗon taw, non si o soodoyi prix ɓeydoyi ɗon, on tuma ɗon o ɓeyda prix. No sella ka on tigi ɓeyda prix on ɗon, wonaa ella, a soodi e piiji buy, a soodiri masalan 100 000, 100 000, a yeeyi feccere nden, a anndoyi ɓe wattoyi 130 000. Tawi jooni ari ko wonɗa yeeyude, masalan ko 110 000, 110 000 wonɗa yeeyude, no sella ka watta ɗon 140 000, 140 000. Julaaɓe ɓen noon ko ɓe watta ilade ko ɓe yurmi yimɓe ɓen. Kono ka dagagol no dagi, ko ɓuri moƴƴude kon, ko yaa, koye soodnoɗaa ɗaa kon, ko yaa yeeyi ɗum ɗon haa gayna few. On tumaati noon ko soodiroɗaa ko sarti kon, on tumaati ɓeydoyaa prix on yeeso ton. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, kono ka dagagol ɗum ɗaa hino dagi, wiyataake ko riba few. Amma lanndal ɗimmal ngal, so tawii on tigi mawɓe muɗum ɓe nawyi, tawi ko bee ɓe wallitee piiji ɗin, ɗon no fota fer, si tawii ko haani kon, si tawii si ko suddiiɗo nawyi, sifa wano noon, si tawii moodi makko no ɗon, beeraawo on yo beeraawo on, yo danko yummiraawo on. Ɗin piiji ko tawata ko laɓɓinoygol mo, ko yowondiri e ley conci, kon haray yo beeraawo on yo kipo ɗum noon kanko, ɓay nde wonno hakkunde aaden e ɓeyngu muɗum, mo bee no haani kay awra o yana ella. Ko noon si ko beeraawo on woni ko nawni, yummiraawo on no ɗon, hara ko yummiraawo on yo danko. Si tawii noon jooni yumma on tigi heɓii nden nawnaare ɗon, ben makko wuura, hara ko hombo haani ɓe dankaade? Ko banndiraaɓe on tigi, ɓen haani ɓiɓɓe rewɓe ɓen, ko ɓen ɓuri haanude soccondirde e makko telen ngon senngo ɗon. Si tawii heɓaaki e banndiraaɓe makko ɓen, yani yummiraawo mara ɓiɓɓe rewɓe, haray si tawii yummiraawo no jogii banndiraaɓe, woni neene tosooko sukaaɓe ɓen, hara ko ɓen noon kadi haani soccondirde e muɗum. Almuhimmu ko yowoni, ko ɗum on ko sonnaaɓe ɓen ɓuri haanude soccondirde e makko, kanko yummiraawo on, dankoo mo, edi ɓiɓɓe makko worɓe ɓen kanko. So wonaa hara taw alaa few, heɓaaki suddiiɗo woo suddiiɗo mo no dankoo, ɗo haray kanko gorko on mo waawi ɓe laɓɓinde. Ad-darurat tubihul mahzurat, si tawii woni feere alaa, haray ko harmunoo kon dagike. Kono ɗum ɗon waɗaama o, si tawii woni on tigi ronki feere few, si tawii on tigi o mara banndiraaɓe, o mara neene tosooko, mara neene mawɗo ko dankoo mo e ɗum ɗon, ɓen ɗon fof alaa, haray suddiiɗo janano goo, haray no waawi dankaade ɓe ella alaa, ka ɓen ɗon, ɗon kadi ɓuri hanndude edi kanko gorko on, o soccondirgol e dankagol yumma makko ko yowondiri e ka senngol e conci. Ko noon si tawii ko, si ko ben makko kadi ko wano noon, haray ko worɓe ɓen ɓuri haanude dankaade edi ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Wa halumma jarra. Eey, ko ɗum wiɗen, so tawii on, so tawii woni ɓattiiɗo heɓaaki, haray si ko woɗɗitiiɗo, so tawii woɗɗitiiɗo on wakkilike dankagol, awa, so tawii ko njoddi, haray o yoɓa. Wiɗen noon, haray jinsu on, noone jinsu on, ko ɗum ɓuri haanade jinsu mum on, edi jinsu mukhaalif. Faamike ka? Hawtuɓe sexe ɓen, ɓen ɓuri haanude dankondirde telen ɗon edi ɓe sexeji mum luutondiri. Ɓe awraaji mum luutondiri. Naam, ɓe yaasi ɓe ngasi. Suddiiɗo wonɗo Angleterre lanndi lande tati. Jooni fuɗɗoren sakkitingal ngal. O nani wonde no wi'ee ñande juma, suɓataake ñande juma tun hoore. Wo si tawi ko noon woniri, hii, ko noon woniri. Neɗɗo suutataa juma tun, hannde ko juma miɗo hoorde juma. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wota on hertinan jemma juma on dewal. juulugol, inna ɓay jooni ko jemma juma, yo mi wakkilo mi juula hannde darɗe 10 e haa sabakaari. Tawa jemma alarba a watta ɗum, jemma talaata a watta ɗum. O wi ñallal juma ngal taw on hertinal ngal hoorugol e hakkunde balɗe luttuɗe ɗen, tawi on hoorata alkamisa, e on hoorata asewe, taw on suutu juma on tun hooron. Ɗon ɗon no selli ken, asewe kadi tun suutataake hoore. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki mo suutiide asewe tun hoori. Hari o annda, so anndoyi, hay so heɓaali ko taƴira, so wonaa ƴakkugol haako maa sirtugol ɓokko leɗɗe ƴakka, yo sirtu ɓokko leɗɗe o ƴakka, o taƴira. Bi maanaa ko yo taƴi dow no taƴiri o. Ɗon noon ko goonga, haray ko noon woniri. E lanndal makko goo ko arna photo on kon. Wa fii wi'ugol bismillaahi, sino lootaade lonngal ka hurgo, maa sino salligaade ka hurgo. Si tawi hurgo ngon no laaɓi, on tigi no waawi wi'ude bismillah. Ella alaa, ka on tigi o janto innde Allah, si tawi hurgo ngon no laaɓi. Si tawi ko ka soɓi, aslan salliga o ka soɓi, e no ɓattondiri e soɓe ɗen, haray wonaa ko yiɗaa. Harma kono naa ko yiɗaa. Ɗon on tigi accugol ɗum wi'ugol bismillah, ko ɗum ɓuri moƴƴude. O lanndii fii photo, o nanii karamokooɓe ɓen no wowla fii photo, e woɓɓe no wi'i no harmi, haray tiiragol photo on, waɗa ka valise muuɗum, waɗa ɗo e mankata muuɗum, manka, hara naa weeɓutugol, e waɗugol ka salon, cadre waɗa ka salon ma weeɓita ɗo, o est-ce que ɗum no dagii? Photooji ɗin, si affaire photo no jilɓi moƴƴi, ko masalaaji jilɓuɗi ɗin jeyaa fewndo ɗo. Wa ene laaɗon maa kono, "Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa baynahuma mutashabihatun aw mushtabihat aw umurun mutashabihat la ya'lamuha kathirun minan nas. Faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami karra'i yar'a hawla al hima yushiku an yarta'a fihi." No woodi fotooji harmuɗi few, fottanaaɗi wonde no harmi. No woodi fottanaaɗi no dagii sabu loru. No woodi wonɗi hakkunde ɗon yeddondiraaɗi fii mum. Fotooji harmuɗi ɗin, kala ko lesaa maa ko mahaa, tawa no jogii ɗowdi, a ƴettay ɗo joɗɗinaa ɗa, ɗin ɗon no harmi. Fotooji sonnaaɓe ɓortiiɓe ɓen, wirtiiɓe ɓen, ɗii ɗoo no harmi. Maa hay si ko worɓe wirtiiɓe. Ɓay worɓe wirtiiɓe ɓen kadi ko fitina wonande rewɓe ɓen. Rewɓe wirtiiɓe ɓen ko fitina wonande worɓe ɓen. Ɗum noon ka wirtere woni toon, ɗin ɗon fotooji no harmi. Fotooji waɗaaɗi fii mawningol, fii teddingol haa fii yo heɓu maa fii yo daɗu, barkinorteeɗi ɗin. No woodi fotooji woɓɓe goo, karamokooɓe goo, haray ɗum ko ƴettee ɗum waɗee e otooje, ɓe inna si ɗum waɗaama ka otowal ngal watta accident. Maa waɗee e cuuɗi, inna si waɗaama ka suudu ɗon, suudu ɗum sumataa, maa gujjo naatataa. Woɓɓe ƴetta ɗum waɗa, hara ko rongu waɗa ka jiifa ɗo. Almuhimmu no fiɓaa wonde ɗin ɗon fotooji, hiɗi jogii barki, ɗi jogii ɓural, ɗi waaway reenude, ɗi waaway aynude, ɗi waaway hiwde. Ɗii ɗoo no harmi ko shirku. Ko sabu ɗum Nelaaɗo harmini foto. Ɗii ɗoo on hiɗi harmi. Heddi dagiiɗi ɗin, ko ɗi fotooji obligatoire ɗin, ɗi fof hiɗi dagii. Photo d'identité, passeport, photo ko fii anndingol ko kaari nii. Maa fotooji ɗi tawata laamu lanndike fii golleeji maa fii ɗum ɗoo, badge ji ko watte fii naatugol e nokkeeli annde ko kaari nii, ko gaa o jeyaa, ka université maa ka ministère maa ka ɗum ɗoo. Ɗin ɗon fotooji fof ɗin ɗon no dagii. Maa fotooji fii seedintinnugol. A imminaama ya waɗoy golle, immiɓe ɓen inni jooni nde ɗa waɗa golle ɗen tiiru ɗon foto. Men annda hii ko goonga a waɗi golle ɗen seedee muɗum hino ka o, hino foto makko himo waɗde, himo hirsude nagge ngen maa himo waɗde ɗum ɗoo. Ɗin ɗon ko foto ko seedeeji. Ɗum ɗon hino dagii. E fotooji wonooji e nder vidéo maa ko waɗta wano noon si tawii naa fotooji ɓortiiɓe no wiiɗen noon. Ɗin ɗon fotooji wonɗi ɗon kadi ɓay ko e nder électronique ko memminotoo ɗin ɗon kadi, karama ko ɓurɓe ɗum wi'i ɗin ɗon kadi ɗi harma. Heddii ko photo souvenir. Waɗu tiiragol tun yaha ka foti na e ɗo ko London ni mi tiiro ɗo, e mi yaha mi holla ɓiɓɓe am ɓen seede mi yahuno London, ɗo no foti ko jardin labaaɗo ɗo, ma yaha e cuuɗi labaaɗi tiira photo ma ka, e honno wiyete, sifa ɗin nokkeeli, ko mantora, ma tiira fewndo ko woni ko njombi, kañum e njomba muɗum tiira ɗum waɗa ka salon, ina ndaari fewndo ko mi fotano tuma on tigi furɗoyi, o nawyi, o ɓoomi, o ɗumanni, o ina ndaari, ha, fendo ko mi wonno sagata, ndaari mi wonno, on tuma ndaari miɗo ndaari miɗo labano. Sifa ɗi wiyete photo souvenir, ɗiɗo no yeddondira, si ɗi dagi ma, si ɗi dagaaki. Karamokoɓe buy, e karamokoɓe sunna ɓen no wi'i ɗi dagaaki. Few. Ƴetti umum ahadith, hadisaaji, e rentinɗi fii photo ɗin, kambaaji wonɗi e ɗum ni ɓeyni ɗon serta photo woni ko lesaaɗo, woni ko mahaaɗo, woni ko tiiriraaɗo caméra, woni, woni. Karamokoɓe goo inni tiiriraaɗi caméra ɗin, ɗin ɗon ɗi harma. Ko waɗi ella on, ko nanndintinnugol tagudi Allah ndin. Kañum kadi Allah tagi ɗum ɗa, tagi neɗɗo o waɗi, an kadi ñembina en, an kadi mi waɗa ɗon desina, waɗa ɗo nowru ndun, waɗa ɗo kinal ngal, ɗum aɗo desina fof. Alladina yudahuna khalqa Allahi, ɓe no nanndintinna e tagudi Allah ndin ka desenji muɗum. Ɓe inni caméra on, na nanndintinnugol tagudi Allah ndin, o woni e waɗde kanko. Ko ɗowdi, ko Allah tagi, ko ndin ɗowdi ɗon o woni e ƴettude. Ɓe wi no serti. No jeyano e ɓe mi nanno no waɗa on taalil, Cheikh Mouhammad bin Salih Al Uthaymin, rahimahullah, woodi wiiɓe o yiltino e fatwa on, kono noon min mi yiyaali ka o yilti e fatwa on. No gasara, ko min woni yiyaali hara woɓɓe goo yii. Kanko himo daginno on ɗon photo, ko dessin on woni o daginaali, kono photo caméra na ella, kanko ka makko. Tawti karamokoɓe telen hirnaange kam fof, wodde, honno, Misra, haa memoya ndiyan lanɗan. En ɗon fof kamɓe ɓe, ko mi anndi kon ɓe yaa ella e muɗum. Kono noon karamokoɓe salafiyankoɓe ɓen tigi tigi, ɓurɓe ɗuuɗde ɓe on Cheikh Bun Baz en, ɓen ɗon kamɓe ɓe yaari wonde ɗum ɗon, Cheikh Albani, rahimallahu jami, ɓen ɗon ɓe yii ɗum ɗon dagaaki fey hay caméra on. Allah fewndo ɗo, photo caméra mimma ta'ummu bihil balwa. Si tawi on tigi waɗiraali fii mantagol, waɗiraali fii teddingol, ko waɗiri tun ko, ani, ko photo tun ni nala ni tun. La Allah aray, wiyeten kono aña, kono wiyata no harmi. Sabu ella harmingol nelaaɗo ngol photo, ko tawde hari nelaaɗo nelegol, tawi yimɓe ɓen law, fayda ko photoji wona e reweede. Ɓay ɗi sanamuji ɗi yoton ɗi fof majji. Ko photoji yimɓe tinninooɓe, wakkilinooɓe. Ɓay ɓe yimɓe annabi Nuh, ɓe gerdunoo ɓen. Ɗin photoji, ɗi sanamuji ɗi ɓe joginoo ko photoji yimɓe moƴƴuɓe nun. Ɓay ɓe faatike, yimɓe taalibaaɓe maɓɓe, yimɓe, yiɗunooɓe ɓe, ɓe inni, "He, si en accitiri ɗum ni tun, fii ɓe mutay." Jooni ko watten, seytaane cuɗani ɓe. Jooni ko watten, lesen ko nanndintinnen e maɓɓe mo be, lesen ko wayi wa makko tigi, kanko tigi, waɗen ka qabru ka o woni ɗon. Haray en aray yahay ko tigi, way, neɗɗo tininooɗo. Ceerno kaari ni. Ko tawi ko kaari ni nun, ndaari. Ɓe anndintinnay en golleeji ko ɓe wannoo kon, e no wondirnoɗen e maɓɓe non, haray yaawataa ɓe yejjitude, en yaawataa yejjitugol piiji moƴƴi ɗin. Ɓe waɗi ɗum. Kamɓe on waɓɓe ɗum ɓen hiɓe anndi naa ɗii ɗoo ko lesaa ɗoo ko naa ɗum ɗoo woni ko faandaa. Kono yehi haa no juutitta non, ɓay kamɓe ɓe feƴƴi, ara woɓɓe goo ari ɗum tawi no ari dare ɗon ndaare, dare ɗon fanke. Kamɓe kadi ɓe ara ɓe dara ɗon ɓe fanke. Jooni woni na lasi ɗon majji hannde kadi jooni woni ko woni ɗon kon ko ɗum ɗon woni direct. Ko ɗum ɗon woni e reweede. Jokkiri non hannde kadi ɗum ɗon woni ko ɗum ɗon woni Allah. La sallallahu alaihi wasallam ɓay o nelaama tawi yimɓe ɓen haqqille mum no yowiti e photoji haa feƴƴiti. Nelaaɗo taƴi ɗum ɗon fii wota shirku waɗ. Ella on harmingol photo ko sabu piiji ɗiɗi. Ko fii wota on tigi mawni ɗum haa waɗa ɗum shirku, ma on fii ñemmbintinnugol tagu Allah ngun, waawa si kan kadi mo waawi tagude, ɓay Allah tagay kan kadi o moƴƴinay sifa ko Allah waɗi kon. Si ɗii ɗoo ɗiɗi ellaaji, si ɗi alaa, ɓe wi, "Al hukmu yaduru ma illati wujudan wa adama." Yo Allah hawru en e sawaba. Accugol ngol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Mi naati, mi memaani ko mi naataali ɓuri. No siññini ŋatata, taɓannu koyngal maa ngal. Haray ko ɓe No gooto no lanndi ɗo lanndal o, haray ko defte. Ndeere yoni de. Mandi ko mi jannginoowo oto o. Ha? Ko mi jannginoowo Bawsir. Naam. Inchallah, Bawsir no woodi. Hannde noon no gasa ko faraydu watte. Ko farillaaji ɗin hannde, ko fii ndondiiji ɗin, ɗo wonɗen e rewtaade. Jooni aray, ƴandude mare nde haa yontere hannde. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.